Bugele smart on calmina mon juram on dona mon ñagam do onon jafne lelde e wayru min waddi video wala wayru waddi video ji min gardi do canal o fof nem problème temps witam ay mi wino mon wada non video e application goto en garata application mo ganda sadi yebo YouTube téléphone on way sokade tawa YouTube on mars publicité arata hen kadi quoi en waɗi important fi hayso waɗani min arrange minen youtubeur en ɓe manam minen jogiiɓe canal youtube ɓe kono hatta ene waɗi arrange yimɓe min mbaɗ ɗum pour yimɓe naftoro. Alors application oɗo noon wona play store yahante ko google jahata sa yi google chrome duttoɗen caggal ha fuɗɗito quoi pour mbawon famde. Voilà, ça ari google bindata ko youtube vents ko anglais non jafran so woni wona non waɗirte pornos waɓen ismail dia en yon jafu ko walla cien cillu en anglais ji on calminam joni noon premier résultat gonɗo on kilikta sa kiliki woni wuttorto bindol bulel ngol ɗo woni ɗo woni ɗo hen ɗon kilikta pour waɗa télécharge. Voilà, télécharge so yettima tan wen mako ya uddit less ouvrir cliquer ɗo windi installé ɗo mboɗo sikki on jomon waɗa analyse après wima ouvrir kadi udditoron dani commencer cliquer ɗo après cliquer oɗo yaha continue ko cliquer encore oɗo toujours kanko woni o cliquer pour continue après cliquer fermé ɗo joni so ari dani an clique gonɗo less o oɗo flèche togos cliquer hen o waɗa télécharge mon waɗa télécharge on jeeyi ne waɗi 0% joni nana ya. Voilà on jeeyi so ari ɗo hen o wima ya waɗa ya waɗa ɗum ɗo quoi ya hokku yamirore cliquer ɗo jaha dokkuya yamirore mbaɗa crossé ɗo joni ɗo yaha ɗo mintaji peut être ne wawi téléphone mo taw wona noon gaddirta mbaɗa ok jalta duttoɗa quoi o hokkanma direct ya waɗe select joni nana ya. Voilà on sikki on jeeyi na waɗa select joni quoi sans départ téléphone noon par ce que mi waɗiri ɗum téléphone am goɗɗo ga ko noon ƴetta temps seeɗa oɗo téléphone no kam men yawi ƴettata hen temps no fewi ƴetta dewɗo hen o ko même chose kadi cliqueta ko ɗo mbaɗa installé yi nana ya téléchargement o nana ya ko. Voilà on jigo wiyata ko ko rawat kiite application ya fad quoi ha gas par ce que waɗi kiite application wawi wodde ko changé hen walla woto ko ɗum nen bonni après mbaɗa installé toujours cliquer installé. Mbaɗa on jeeyi nan uddito udditima duttoɗa gonɗo dow ƴetta ɗum même chose ngel ɗo felecel mbaɗa toujours installé mbaɗa on jeeyi nana ya pourcentage o nana ya. Voilà 100% joni o wuttot pour wadde vérifier quoi. Voilà yettima on jeeyi installé toujours wiyata ko yaltu application ya fad quoi batton hakkille sa yalti application ne wawi bonnude ko gonɗa wadde ko foof mon waɗa analyse. Voilà
gasi ɗo joni ari application ari on ji YouTube onen exemple joni Cheikh Bara Ndiaye walla Cheikh Oumar Diagne nen dokki o Cheikh Oumar Diagne nen nana haala on jeeyi publicité arata addata publicité joni mi ƴeew sumbuɗo wawi ƴeew so mi jiran nem hollunoam ko pour wawde wadde ɗum e ɗum ɗo goɗɗo voilà on jii téléphone goɗɗo nani téléphone goɗɗo nani mo ganduɗa ne waɗi application o par ce que ko jinmi hollude on application o ko mi wawa waɗir ɗum somi waɗi ɗum téléphone o ne wawi o application pilmo o darto mbaɗa koɗo sokta téléphone o guel tijani wawa sokta wattu sokta téléphone o alors téléphone o soktima on jii koye ɗum ɗo he gonɗen joni koye application he woni exemple oɗo on jii nan haala mo sikki on jii nan haala voilà joni ɓeyde volume o téléphone o sokima on jii kono toujours ne continue ne haala quoi sa clique ɗo o hokkatma ko complet comme lecteur mp3 aɗa wawi clique ɗo YouTube o continue quoi aɗa wawi clique ɗo YouTube o continue aɗa wawi clique ɗo rutto arta e Cheikh Oumar Diagne o direct te ko YouTube gonɗa nani publicité arata hen mukk ay téléphone on wawi sokade koɓe mbaɗon Demba Diallo ni mbaɗo béjek aɗa wawi jogade téléphone o mbaɗa e poche ma aɗa waɗi bluetooth walla aɗa waɗi écouteur taw YouTube o ne marche ɗo joni YouTube o nan marche pour toujours mboɗo sikki on paami ko jinmi haalde ko mo famani foof wonɓe groupe Facebook o oɗon mbawi wadde hen namde seŋi ɓe canal ɓe ngala e groupe Facebook he ɓe ene mbawi windude commentaire uji pour namde ƴeewen ko mbawɗen ɓeydude hen ko en ko pamɗen en goɗɗum fof to so jomum famani eɗen mbawi ɓe wallidde ɗum inchallah on calminama on juurama on duwanama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama mboɗo sikki tan on jii ko jinmi wiide ko application joni addata publicité voilà hay publicité goto arata hen on jii mi udditi téléphone on nani hay publicité goto arata hen toujours ne continue ya sa welama soko nani kono toujours ne continue haala voilà mo sikki oɗon nana ko haalata ko joni mo non voilà citoyen bi wara am on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere ñimo bokkal cité bi ci jox cër application o en jejji hollude no wayi quoi logo makko no wayi logo makko nani on jii ko oɗo sa naata YouTube o jahata ɗo ɗum woni kanko woni ɗo on jii moni voilà somo clique joni udditto udditima après comme ni YouTube addi nana haala publicité arata muk somi waɗi ni joni somi ñoƴƴi ɗo sokoto kono noon